Assalamu alaikum warahmatullah musidɓe tedduɓe on bismama e chel mon Mr Sall an English learners ɗo ko anglais jangateɗo. Donc hande noon leçon men fewi koye comcol gorko walla comcol debbo walla comci ɓuugol walla comci jangol. Donc ko fewte noon mbaddi no mbaɗa, donc ɗum ina waɗi important e kala leñol bangol wonde no neɗɗo ɓorniri ni en général. Donc ko non jugirte, donc ɗum tagui no waɗi important ganden comci no kalirte anglais. Donc parfois noon neɗɗo aɗa wawi wiide ko gorgeous, c'est à dire mo yooɗi, ko ugly omo soofi, ko attractive omo mbadi makko ina fooɗa. Voilà, tawi kadi ko ɗum ɓenni kadi nanto kadi wawi wonde fani ko neɗɗo jalniɗo cute woni cukalel tan taw ko garduguel jongel. Donc kadi ne wawi wonde kadi beautiful joɗɗo pretty, ɗum fof koye mbadde élégant taw no ñantirɗa ni no yoddi. Eyyi saɗa haala noon ko fewte e comci aɗa haala kadi ko fewte accessoire ko yadata hen ko, ɗum kadi ina jaari andude accessoire uji jaadoji e comci. Donc kadi ina waɗi comci no mbiruɗen ni, ina waɗi comci worɓe te kadi ina waɗi comci rewɓe. Donc comci worɓe ina woodi, comci rewɓe kadi ina ngoodi. Donc ɗum so ɓenni kadi ina waɗi comci ganduɗa hoore makko pour jangol, comci kadi pour ngoleyki. Donc puɗɗorɗen tan e comci worɓe, comci ko fewte ñantugal gorko. Donc comci ɗi holno mbirete e anglais, guila dow tan ha less, guila e kap tan ha e paaɗe foof no wirete. Donc ko ɗum jiyaten hande inchallah. Donc adi foof ko blazer woni costume cravate, blazer. Donc suit ha joni ko costume mais jiida e blazer, suit. Ɗum so ɓenni kadi ina waɗi kadi cargo pants, ɗum ko genre pantalon cargo pants. Te kadi ɗo kadi waɗi kadi cardigan woni habillement mo jiyaton ɗo no, ɗum woni cardigan. Ina waɗi kadi baf robe, ɗum woni peignoir, comci pour sa lootima. Ne waɗi jacket, comci tekkude, comci jangol walla mbiya tan jaguet. E gloves woni gants uji, flip flops paɗe carah, paɗe weeɓa. Shorts woni kilot, sunglasses woni lunette pour nangue, cap woni cap. Winter coat wutte pour jangol tawne yaade laafa mum. earmuff woni donc cache oreille woni ko suudata noppi ko cache oreille, earmuff. Sweaters woni genre pilover tan. E beanies laafa pour jangol, waɗi kadi shirt woni chemise, shirt. Tie woni cravate, ina waɗi kadi business shoes woni paɗe jiyaton ɗon de business shoes, paɗe tan officier ji quoi, paɗe officier ji, paɗe gollorɗe. Ina waɗi kadi sport shoes, paɗe ganduɗa hoorema aɗa wawi ɗum waɗirde sport. Donc bow tie woni nœud de papillon, woni karbatel tokosel tan kabbategel dande nœud de papillon. T-shirt woni t-shirt. Kadi sleeveless shirt woni wutte mo ala manche, wutte ganduɗa hoorema ala juuɗe. Ok, hawaiian shirt woni genre chemise aji tan tawa ngala ko manche courte. E trench coat woni wutte tan taw ko juɗɗo jurtiɗo. Polo shirt woni chemise jiyata ɗo no, on woni polo shirt. Singlet way kono gilet ni tan, singlet. Donc so tawi ko kilot aɗa wawi wiide shorts woni kilot. Donc shorts kilot tan ko sweater ha joni tan way kono pilover ni. Hoodie woni wutte paɗɗo tawa ko laafa, hoodie. Jumper ha joni ko genre pilover tan, jumper. Donc kadi ina waɗi kadi biyete veste tan, veste ko sakkate e costume ko veste. Ina waɗi kadi t-shirt woni t-shirt. Tong wutte tan silipel tan ganduɗa hoorema ko sakkata ko slip. Ina waɗi kadi scarf way kono kaala ni, scarf. Headscarf woni misor. Scarf noon woni
kaala. Donc sen ngummi oɗon pewni comci rewɓe ko fewte comci rewɓe. Comci rewɓe ina waɗi ko wiyete skirt woni jupe, skirt jupe. Donc ina waɗi kadi ko wiyete kadi sneakers ko genre paɗe ɓay ko wiyete sneakers. Eyyi so ɗum ɓenni kadi enen jogui kadi ko wiyete kadi cheese dress woni robe mo jeeyaton ɗo no cheese dress. Kadi ne waɗi kadi dress pant woni pantalon tan taw ko baɗɗo seere seeɗa. Ina waɗi shorts ɗiɗo shorts. Eyyi so ɗum ɓenni kadi ene waɗi ko wiyete kadi uniforme taw wutte tan comci nanduɗi seeɗa. So ɗum kadi ene waɗi bra woni soutien gorge woni bra. Donc long coat woni wutte tan jurtiɗo, long coat wutte jurtiɗo. Eyyi ɗum so ɓenni kadi ne waɗi swim coat wutte mo ganduɗa hoorema aɗa wonno ɗum so tawi ka ɓuftotoɗo e gueeƴi walla maayo. Ne kadi gym clothes woni comci saroɗa sport. long sleeve top woni wutte ganduɗa hoorema manche uji ɗi ina telli ha less. wedding dress woni wutte marié, wutte baɗowo marié woni wedding dress. Eyyi dress noon woni robe ganduɗa hoorema ko rewɓe ɓornoto ko. Ha joni ina waɗi straw hat way kono ko laafa tan jaajka ni. Waɗi kadi tank top woni cakkirɗi rewɓe. Waɗi kadi mittens. Eyyi kadi ne waɗi kadi socks woni kawase, eyyi so ɗum ɓenni kadi eɗen jogui kadi ko wiyete flip flops woni paɗe weeɓa, paɗe carah. flip flops woni paɗe carah. Eyyi kadi so ɗum ɓenni kadi ina waɗi ko wiyete boots woni paɗe tan towɗe seeɗa. Waɗi kadi handbag woni sac à main, high heels woni talonji paɗe towɗe, paɗe talonji. Eyyi so ɗum ɓenni kadi ina waɗi kadi dress pants ha joni ko pantalon tan taw ko debbo fadde seeɗa. Eyyi ne waɗi kadi trench coat taw ko robe tan ganduɗa hoorema ne ɗeeɓi yurtaki dal. Eyyi musidɓe tedduɓe hande ko ɗum wonno leçon men ko fewte comci worɓe e rewɓe ko fewte comci nguleyki e jangol. Donc so tawi aɗa jogui namde tan aɗa wawi andude commentaire uji he. So tawi kadi vidéo wone welma aɗa wawi partage ɗum ha woɓɓe kadi mbawa hutorade. Kadi mbasa yejjidde tan abonde so tawi a waɗani ɗum taw. Donc pour vidéo uji goɗɗi garoji inchallah ɗo ko anglais jaggata ɗo. Donc on dokkama tan le rendez-vous ha vidéo men garowo inchallah so weeli Allah.